الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: وجميع ما وصفت لك في هذا الكتاب فهو عن الله تعالى وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن أصحابه وعن التابعين وعن القرن الثالث إلى القرن الرابع. Haa jooni, o wallifiiɗo himo yigga, himo ŋerma fii tabintinnugol ko immori kon ka Alla, immori e Nelaaɗo Alla on, immorde e diina selluka kan, sahaabaaɓe e taabi'iina e taabi'i taabi'iina, tentinii ka qurunul mufaddala, jogitii ɗum, huutori ɗum, e selaali, ɓoylaali, woñaali. Mo faala tabintinnande en haa jooni ɗum ɗoo, ko ɗum ɗon wonnoo diina. Ko ɗum kadi wonata diina ɗo haa ñande Alla ronti leydi ndin. Fii kala piiji buy ukkitaama nder ton, jillaama, ɓeydaama, kono haa jooni ko ɗum ɗon woni original on, ko ɗum ɗon woni tigi on, ko ɗum ɗon woni lasli on, ko ɗum ɗon woni kaŋŋe on, woni ko selli kon. O inni, o wi: "Wa jami'u ma wasaftu laka fi hadha alkitabi", denndanangal ko sifani maami kon e nde deftere ɗo, fa huwa anillahi ta'ala, ɗum ko iwi ka Alla, ko dalilji ko Alqur'an, wa an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, e maakuuji Nelaaɗo ko tabiti e makko, wa an ashaabihi, e maakuuji goo ittaaɗi e sahaabaaɓe Nelaaɗo, wa ani taabi'in, goɗɗi goo ittaa e jokkuɓe sahaabaaɓe ɓen, iwtire ɓaawo maɓɓe ɓen, wa anil qarni thalisi ilal qarni rabi. E ani yirde tammere nden haa yirde nayaɓere nden. Ɗe anndi yirde aranere nden ko Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen. Yirde ɗimmere nden ko taabi'iina en. Yirde tammere nden ko taabi'i taabi'iina, yirde nayaɓere nden ko taabi'i taabi'i taabi'iin. O wi ko mi sifani ma ka deftere ɗo ko fof ko fiɓetee kon, ko huutortee kon ka diina, ko hooletee kon e ko hutetee. Ɗum ɗo fof ko honto iwi? Ko immorde Alla e Nelaaɗo Alla on, e no sahaabaaɓe ɓen faamirnoo non immorde e Alla e immorde e Nelaaɗo Alla. Sharhu laɓɓingol ɗum ɗo, qawluhu: "Wa jami'u ma wasaftu laka fi hadha alkitabi fa huwa anillahi ta'ala." Jami'u ma dhukira fi hadha alkitabi, denndaangal ko jantaa kon e nder nde deftere ɗo, min usulil i'tiqadi, immorde e lasliiji piɓule, fa innahu, no ɗum ɗon, ma'khudhun, ko ƴettaa ɗum, min alkitabi wa sunnati, ittaa e deftere Alla nden e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Huunde ko woni toon, wi'ugol ko ɗum ɗo men tawri mawɓe ɓen. Awa do haray men nanno sayhuuɓe goo no maaka. Awa menen ko ɗum men woowi gaa. Ɗum alaa ka deftere ɗo few. E binndeeje piɓule ɗen, lasliiji piɓule ɗen, ko ɗum ko janti ka deftere ɗo, fop ko honto o itti ɗum, honto ɗum iwi, kaka Alqur'aana e ka sunna. Ma atal muallifu bi shay'in min indihi, o wallifiiɗo o addaali hay huunde tawa ko immorde e makko kanko, rahimahullah, yo Allah yurmi mo. Huunde ko woni toon tawa ko o wi'a, "Min ko ɗum ɗo dow mi faami, awa menen ko ni men tawri mawɓe ɓen gaa," ɗum alaa toon. Bal bima kana alayhi salafu hadhihi al umma, accu kanko o addi ɗo ko fop koko ardiiɓe ɗe mofte ɗo wonno e mum kon. Wala ahdatha qawlan min indihi, o sincaali konngol immorde e makko. Wa innama huwa hikayatun lima fil kitabi wa sunnati, anndu ko o yewti ɗo kon fof ko fillayee Ko woni kon ka Alqur'aana e ka sunna, ko ɗum o filliti. Wa ma alayhi salafu hadhihi al umma, e ko woni kon e muɗum, ko wonno kon e muɗum e diina ardiiɓe moƴƴuɓe ɗe mofte ɗo. Fa huwa yasifu tariqa as-salima, kanko himo sifo tun laawol hisungol ngol, laawol daɗirgol ngol, alladhi ngol, man salakahu, mo rewi e ngol laawol ɗon, jokki ngol laawol ɗon, naati e ngol laawol ɗon, naja, o daɗay bi idnillahi, e duŋay Allah. Ko ɗum woni sifaade. No wayi tun wa jooni, ara an a anndaa ko honto yaarete ɗo en ville, ko a koɗo. Yiida noon e takuɗo ɗo. Innaamo tindinin ɗo ko honto yahata ɗo en ville, lan faala hewtoyde ka banque centrale, masalan, ma ka ambassade France, ma ɗo e ɗo. Annduɗo ngo inna ma a immoto ɗo, yaha ƴetta ɗe taxije yaarooje ni, sapporooje ni ɗen. A yaha hewta ɗo cité. Feƴƴa ɗon yaha Kosa. Yaha Bambeto. Yaha Hamdallahi. Yaha ɗo yaara ni, yaara ni, yaara ni. Ko ngol laawol ɗo ma si ko autoroute o jokkirani, haa sa hewtoyi ɗo, ko ni ɗum ɗo, ko ni ɗum ma. Sifano ma ko woni toon ko. O ɗo sifiɗo na kanko sinci laawol ngol. Na kanko wallini goudron o. Na kanko waɗi ɗe innde ɗo ko Kosa, ɗo ko Bambeto, ɗo ko cité, ɗo ko Hamdallahi, ɗo ko carrière, ɗo ko ɗum ɗo. Kanko emo sifaade ko tawi, o tawi no woodi. A o ka deftere ɗo ko ni, kan kadi mo sifanaade en tippugol e Alqur'aana on, e sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, mo sifanaade en ko laawol honngol Nelaaɗo rewno fii rewgol Allah. Ka piɓule, honno o fiɓuno e masalaaji ɗi o janti ɗo ɗi? Ko honɗum Nelaaɗo janngino sahaabaaɓe ɓen? Ko ɗum ɗo kanko o ɓeyda, na o sinca haala fes, o addaaga haala makko. Wona haala ɓe makko, wona haala sheikhu makko. Qawluhu wa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, li annahu, sabu kanko mustanidun, ko o tuugiiɗo, kanko o wallifiiɗo ɗo, imma ila alqur'an alkarim, imma ka Alqur'ana tedduɗo, wa imma ila sunnati annabawiyati, ma hara ko sunna Nelaaɗo on. Fa huwa anillahi wa an rasulillahi. Konngol ɗi o wolɗi ko immorde Allah, immorde Nelaaɗo Allah. Ɓay ko ɗum o eggi, o filliti. Qawluhu wa an ashabihi wa an tabi'in. Wa kadhalika, ko wano noon kadi ma dhukira fi hadha alkitab, ko janta ko e nder nde deftere ɗo, fa huwa anil quruni almufaddalati, ɗum ko itta ko e ɗe gire ɓurnaaɗe, gire ɓurɗe ɗen, allati ɗen asna alayha arrasulu, ɗe tawata Nelaaɗo mantiiɓe, Nelaaɗo coobiiɓe, jarniiɓe, jantike ɓure maɓɓe e teddule maɓɓe, sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu anhum. Qaala, o maaki ka mantugol ɓe, "Khayrukum, ko ɓuri moƴƴude e mooɗon on fow, qarni, ko yirde wuurdunde e an nden." Si ɓen ɗon feƴƴi, thumma alladhina yalunahum, refti ɓen heeduɓe e ɓen, ɗum ko taabi'iina en. Si ɓen ɗon feƴƴi, thumma alladhina yalunahum, refti ɓen heeduɓe ɗon, taabi'i taabi'in. Lan may ko ɓee ɗoo ɓuri moƴƴude. Ajaban lirrafida, yazumuna bi anna haulai sharru nnas, wa rasul yaqulu hum khairu nnas, wa haulai yaquluna hum sharru nnas. La ilaha illallah. Subhanallah. Qala arrawi Imran ibn Husayni radiyallahu anhu, o ɗo filliɗo o hadis ɗo, ko Imran ibn Husayn, o wi'i, radiyallahu anhu, o wi'i, "La adri dhakara ba'da qarnihi ithnayni aw thalathatan." O wi'i, "Mi anndaani, jaka mi yejjiti, si o jantino ɓaawo yirde makko nden, gire ɗiɗi, kaa ko gire tati, o janti ɓaawo ɗum, mi yejjiti." Tusamma al-qurunu al-mufaddalatu, tusamma al-qurunu al-mufaddalata, ɗeɗo no inne gire ɓurɗe ɗen, hiya ɗen arba'atu quruni, ko gire nayi, aw thalathatu quruni, ma ko gire tati. Amarana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam bil iqtida'i bihim, Nelaaɗo yamiri en ñentingol ɓe e ɗo. Sabu ñentingol ɓe ko ñentingol Nelaaɗo. Wallahu jalla wa ala Allah o mawni, o toowi, yaqulu, himo inna ka deftere makko, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. Ɓe wannooɓe tiro ka aranɓe, attinooɓe ɓen waɗi tiro, yani, adondiri e jaɓugol Lislaam, ferɓe maɓɓe e taakanɓe maɓɓe, e ɓen jokkuɓe ɓe no ɓuri moƴƴirde. O yahoy haa o inni o ɗo, ɓee ɗo, radiyallahu anhum, Allah weltanike ɓe. Ya haa goɗɗo Allah inna weltanike mo, an inna o ko keefeero. Jooni ko imma hara Allah anndaano ko honno ɓe timmirta. Ɓe waɗa golle fewndo ɗon, Allah yi'a ɗen golle, o inna, "Hee, mi weltanike on nani." Yahoya noon, ɓe wattoya noon golle bonɗe, ɓe murtoya few. E jaka Allah anndaano. Ay, maanaa mum Allah inna, "Ah, si mi annduno mi weltantanoo ko." Ndaari jaka, jaka no timmirɗon. Hari hiɗon kelɗi kono mi annda. Imma ɗum ɗon, ɗum ɗon gasata. Ma ɗum kamɓe wiiɓe ɗo ɓe murtuno ɓe fenay. Allah no anndunoo ko honɗum ɓe timmirta. Ɓay Allah no anndi ko feƴƴi kon, no anndi ko fewndi, no anndi ko aroyta. Mo o anndi o ɗo murtoyay, yalta diina fes wona keefeero, o weltantaako on. Hay enen en watta ɗum. Si goɗɗo waɗaniima ɗo hannde, o waɗaniima mbu 10, hiɗa anndi janngo o jattete wuluure. Fii o waɗaniima 10 on, a weltoto. Hannde o hokki ma mbu joyi, ɗa anndi janngo o bantanoma bante jowi. A weltanto mo? A weltataako. Allah ɓurii ɗum ɗon. O wi, "Al-qurunul mufaddalatu", ɗe gire ɓurnaaɗe, attabi'una, ko jokkuɓe sahaba ɓen, wa atba'u tabi'in, e jokkuɓe jokkuɓe sahaba ɓen, heeduɓe heeduɓe sahaba ɓen. Kanu, ɓe wonino, yattabi'una as-sabiqina al-awwalina, ɓe wonino hiɓe ñentina, hiɓe jokka, hiɓe ñemba attinooɓe aranɓe ɓen, minal muhajirina wal ansar, immorde e ferɓe e taakanɓe, bi ihsan, no ɓuri moƴƴirde. Yani, ko faandaa ɗo, bi itqanin, ɓe ñentina ɓe e moƴƴingol. Itqan ko labingol huunde waɗani no nde haaniri no net, ina atqana. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Allah no yiɗi goɗɗo e men si waɗi golle, yo golluɗe haa ɗe lawla. Itqanu lawlugol, yani waɗirgol ɗe net haa ɗe timma. Ɓe jokkiri ɓe no ɓuri labireede. Al ihsan, al muradu bihi al itqan. Ko faandaa no moƴƴiri ɗo, maa no ɓuri moƴƴirde, ko no ɓuri ñeñeraade, hawrondirde e ko ɗaɓɓaa kon. Alladhi laysa fihi ghuluwun, ko tawata ngol ñentingol ɗon, feƴƴintinnugol yawta keerol alaa e muɗum. Wa laysa fihi tasahulun, ɗaatinagol kadi haa feƴƴita, itta yili e muɗum alaa ton. Ɓay no woodi woɓɓe, ɓe hawji haa ɓe sattini piiji ɗin, ɓe feƴƴitoyi, ɓe yahi haa ka dareteeɗon, ɓe yawti ciifol ngol, ɓe feƴƴo yeeso ton, ɓe hawji, ɓe hittini, ɓe fawa hoore maɓɓe ɓuri ko ɓe fawaa kon. Ɓee ɗo, ubtulu bil ghuluwi. Woɓɓe goo, kañum kadi no ɗaatini haa feƴƴiti, ko woni o baasi alaa, baasi alaa, baasi alaa. Kañum ko point mort tun. Ɓeeɗa no haɓɓiti ko cinquième tun ngal yarata. Woni ko virage, woni ko gayɗe, woni ko no warri o. Ɓeeɗa no mi haɓɓiti ko premier tun kadi. Woni no henti, woni ko no feewi, woni ɗum ɗo ko tarafay al-dhamim. Ko cenɗe ɗiɗi, ŋiñoore no mum, al khayru wal adlu fil wasat. O wi, "Wa yakunu an ilmin bima hum alayhi." Ngol ñentingol ɗo kadi hara no woni ko e hoore gandal ko ɓe wonno kon e hoore mum. Hada wal ihsana, ko ɗum ɗo woni ko moƴƴi kon. Fa kam mimman yadda'i, no foti ɓe no noddito, mo no noddito annahu no kanko ala manhaji salafi, himo e hoore laawol ɓe attiiɓe moƴƴuɓe, walakinnahu kono kanko la yattabi'uhu, o jokkata ngol laawol moƴƴuɓe ɓen bi ihsani no moƴƴiri. Li annahu, sabu kanko, la ya'rifu, o annda, manhaja salafi, laawol yimɓe attinooɓe moƴƴuɓe ɓen. Wa yadhunnu, himo sikka, anna hadha al fi'la, wonde ɗe golle ɗe o woni e waɗde, aw hadha al qawla, ma ngol konngol ngol o woni e wowlude, min qawli salafi, ko konngol yimɓe attinooɓe ɓen, aw fi'li, ma ko golle maɓɓe ɗen. Fala yakunu bi ihsani, ɗum ɗo wonata hara no moƴƴiri. Tawana noon o mo wola men, menen ko salafu, menen ko men salafiyankooɓe. Ko ɗum ɗo menen men wi, menen salafiyankooɓe ɓen. Tawa attinooɓe ɓen wowlaani ɗum few. Ma o waɗa golle o ene, ko ni salafu gerdayno ɗum ɗo. Tawana noon ɓe gerdayno. Ko waɗi o annda. Ɗum ɗo na jokkugol no moƴƴiri de. Fala budda laka, feere alanaama an, ida aradta, si a faalaama, an tantahija, nde na jokkata manhaja salafi, laawol attinooɓe moƴƴuɓe ɓen, feere alanaama an tata'allama tariqatahum, nde janngata, anndinoɗaa laawol maɓɓe ngol taw. Si tawi ko ya hotto tun a annda, ha goɗɗe fiɗay kono goɗɗe woopay. So a faalaama jokkude yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe sahaabaaɓe, Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen e taabi'iina e taabi'i taabi'iin, anndi ko laawol honngol ɓe wonno. On tuma noon jokka ngol laawol ɗon. Wonaa nodditagol ngol tun dey, ko men woni salafiyankooɓe ɓen, ko men woni jokkuɓe sunna ɓen, ko men woni ɗum ɗo e ɗum ɗo. Heewi nodditiiɗo huunde, tawa kanko e huunde nden e nokkeeli goo tawa ɓe woɗɗondiri moƴƴi non. Wa hadha al kitabu, nde deftere ɗo, min al kutubi, no jeyaa e ɗe defte, allati, ɗen, tasifu laka, ɗe no sifano ma, tariqata salafi, laawol attinooɓe ɓen, wa tubayyinuha, hiɗe ɓanginane ngol laawol. Defte ɓanginooje, sifotooɗe, laɓɓinayɗe laawol attinooɓe ɓen ngol, ngol ɓe wonno e mum ngol, hiɗe ɗuuɗi. Ɗe sifoto laawol ngol haa laaɓa pos, ko fanɗi e ko njanɗi ko. Kala mas'ala, kamɓe ko honɗum wonno mawqif maɓɓe on mas'ala ɗo. Si ko ko fiɓetee, ko honno ɓe fiɓirno. Si ko golletee, ko honno ɓe gollirno. Ɗen defte no ɗuuɗi. Ndee ɗo ko e ɗen jeyaa. Qawluhu, wa anil qarni thalith ila al qarni rabi, al qurunu allati athna alayha ar-rasulu sallallahu alayhi wa sallam, no feƴƴiri noon ɗe gire ɗe Nelaaɗo manti, wa hiya thalathatu qurunin, ɗon ɗin ko feddeeji tati, maa ko gire tati, as-sahabatu, sahaabaaɓe ɓen, wa tabi'un, e jokkuɓe ɓen ɗon, heeduɓe maɓɓe, cukkitooɓe maɓɓe ɓen, taalibaaɓe maɓɓe ɓen, wa atba'u tabi'in, e cukkitooɓe cukkitooɓe maɓɓe ɓen. Wa rabi'u, e yirde nayaɓere nden. Min ba'di atba'i tabi'in. Ko ɓen aroyɓe ɓaawo jokkuɓe jokkuɓe ɓen. Jokkuɓe heeduɓe e sahaabaaɓe ɓen. Wa idha ta'ammalta, si a taskike, wujudal a'immati, woodegol ɓe almaamiiɓe, wonɓe hooreeɓe ka diina, ƴellitiiɓe ka diina, wa wujudal huffaadi, e woodegol hunjiiɓe hadisaaji, hunjii Alqur'aana, hunjii diina kan. Wajadta, ngo tawa e ɓee ɗoo fop, tagriban fi hadhihi al-quruni, ko e nder ɗee gire ɗoo ɓe tawa. Fiha, no e ɗen al-a'immatul arba'atu, almaami ɓen nayo, ɗum ko Abu Hanifa e Malik e Shafi'i e Ahmad. Wa fiha, ko e ɗee ɗoo gire, min al-a'immatil kibari, immorde e almaami ɓe mawɓe mawɓe ɓen ka hadisaaji. An-nujumu an-nayyiratu, koode jalbuɗe ɗen ka lislaam. Kulluhum, ɓe fop maɓɓe, fi hadhihi al-quruni, ko e ɗee gire ɗoo. Ndaari Imaamul Bukhari en, Imam Muslim en, Nasa'i en, Tirmidhi, Ibnu Maaja, ɓee ɗoo fof, Sufyanu Thawri en, e Sufyan ibn Uyayna en, Imaamul Awza'i en, Abdullah ibn Mubarak en, e waaɓe no ɓen wayi. Ɓee ɗoo fof ko e nder ɗee gire ɗoo nayi, ko e ɗee ɗoo ɓe jeyaa, ko ɗee ɗoo Nelaaɗo manti. Ko ɗee ɗoo woni kaŋŋe on tigi, tigi, tigi. Jaaman on ka nder Lislaam, ka julɓe. Wa hadha misdaqu, ɗum ɗoo ko goongingol ma akhbara bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam humpiti kon, bi qawlihi, "Khayrukum qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum." Sikke alaa, wonande miijotooɗo, jogiiɗo miijo micco, no wiiretee non. Wonde bee o qirritanoo ɓee ɗoo ɓural ko Allah okki ɓe kon. Taman dokke Allah ɗen no waɗi nooneeji, nooneeji. Kono ka Allah okkugol on tigi o wuura e zamanu mo fitna ɗuuɗaa e mum. Zamanu mo tawa feddeeji, feddeeji ɗuuɗaali e muɗum. Tawa majjere diina ɗuuɗaa e muɗum. Allah hawrindinna on tigi e waɗugol ko ɗaɓɓaa kon. Ɓee ɗoo, ko ɓee ɗoo woni meilleur ɓe ɓen e nder julɓe ɓen. Ɗum ɗon, mo jaɓay ɗum yo jaɓu, mo saloto yo salo, kono ko ɗum woni ton. Qala al muallifu rahimahullah, o wallifotooɗo ɗo, yo Allahu yurme mo, o wi'i kadi fayin e o maqta ɗo, "Fattaqillaha ya abdallah." Jiyaaɗo Allah, hulu Allah. Hulu Allah. "Wa alayka bit tasdiqi wat taslimi wat tafwidi war rida lima fi hadha al kitab." Mi yamirima, wa alayka, mi yamirima, ko ismul fi'il. Mi yamirima goongingol, jaɓa, jebbilo, boyla, tafwid, boylugol woni wattutugol e sookeeje, yani jebbilanagol, war rida e weltorgol, lima fi hadha al kitabi, ko woni e nder nde deftere ɗo. Sabu wona mantugol deftere nden. Ɓay ko kanko wallifii nde. Ko mantugol ko woni nder ton kon, ɓay ko dalilji Alqur'aana e Sunna woni nder.